Office galiji mo kulago oron jokkeɗadiri fi fulfulde yamde jeetati silmaji capantati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal ko on waktu yoni to Banjul leydi Gambia. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamalla wale mon bismilla mon eley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka aljuma labɗo laɓaɗum to cadde kam haare waɗi hakkude kono leydi ndi e murtuɓe fedde noddirande mouvement pour la paix la réconciliation et le développement MPRD yimɓe jeegomo mayi hen no tawa e mabɓe konu koɓe tato sappo mbarmi o fitana waɗi koto wuuro no wiye Korbol banggue worgo o Tchad to Cameroun balɗe ɗiɗi caggal war hoore e nder wuuro fulɓe wiyetego guiɗaɗo diwal rewo hirnangue leydi ndi ɓesguji waraɓe ɓe no gondi e mette sunare mawde fodde yimɓe sappo e nayo mayi hen konunkoɓe leydi ndi no etade de inde o fitina saabu sukaɓe wuuro ngo no kolli mette mabɓe Amérique ƴetti pellital dartingol hokkirgol visa ji duumotoɗi e nder leydi ndi wonande ɗanniyankoɓe leyɗele 75 e nder ɗen leyɗele nogas e jeegom ɗe ko Afrique e wi yoga e ɗanniyankoɓe ngal pellital Donald Trump bettaniɓe saabu ɗum ɗo ko politique makko kanko Donald Trump ma en keɗo goto e ɗanniyankoɓe joɗiɗo to America tawa koɓe doggine tedduɓe bisimilla won tedduɓe bisimilla mon to Tchad ko famdi foof yimɓe jeegomo mayi e mabɓe konu koɓe tato sappo woɓɓe mbarmi e fitina hakkude kono leydi ndi e fedde murtuɓe noddirande mouvement pour la paix la réconciliation et le développement MPRD nde wolde waɗi talata faltiɗo e wuuro no wiye Korbol banggue worgo Tchad ɗe balɗe foof sakkotodiral nambiyen sakkodiral ala teska hakkude kono ngu eɓe murtuɓe e diwal Moins Chari worgo Tchad keɗoɗen Minati Diallo haalaji ɗi ana certi alhaali nde wolde waɗunde ɗe balɗe e banggue worgo Tchad so en tugima talkuru état major konu leydi ndi yaltinandu alalbare hecci keñen konun koɓe leydi ndi naɓama e diwal Moyen Chari ɗum caggal fitinaji gaɗuɗi e nde nokkure ka jonno o nantinali nde ɗi boneji gaɗi ɓe wi talkuru ndu e lawol woni ko fedde bandiji nde inde muɗum no nantinaka hippi konu ngu e wuuro Kono e limore nde état major o hokki konun koɓe taton mayi sappo woɓɓe mbarmi e on saha e ɓataki goɗɗo jonkongol fedde murtuɓe noddirande jam dewrital ɓantare MPRD nantini yimɓe mabɓe taton maayi ɗiɗon woɓɓe mbarmi e baasi hakkude mabɓe e konu leydi ndi e nokkure Kono banggue Korbol e wi MPRD konu ngu yinno filade ɓe gam waɗude hippande ɓantude nde nokkure tawande e juuɗe mabɓe duuɓi kewɗi jonin on alhaali waɗi wakkati nde kabaruji kewɗi kollitiɗe e balɗe lappi kewɗi ummima jamina lamorgo Tchad fewde e worgo leydi ndi sahadu nde kabaruji keɓa ko hollititta diwtagol ferifeɓe ɗiɗon e hoorejo wuuro woto e diwal Moyen Chari ka jonno wala kabaru mo hooreɓe Tchad e nde fedde murtuɓe nantini e on alhaali to Cameroun balɗe ɗiɗi caggal war hoore e nder wuuro fulɓe wiyetego giɗaɗo e nder falde Tonga Mantungo diwal rewo hirnangue leydi ndi ɓesguji waraɓe ɓe no gondi e mette e sunare mawde fodde yimɓe sappo e nayo mayi hen kono leydi ndi no etade de inde o fitina saabu sukaɓe wuuro ngo immino gam safrande koye mumen o alhaali Rufa Baba Sharia iyaluji ɗo tawi fahinno nder asuno ɓawo ugoɓen soyiɓe yonki ha bonondaji 14 lewru aranderu to nokkure wietende giɗaɗo wondiɗiraɓe ɗo ciftora hunde nde mettude ɗayru Umaru Polidano goto nder iyaluji ɗin goɗɗo joga e balmol kam nayi na o fiɗeteɗo amma ɓe wari ba 5 heures après la prière
ɓeɗo tasba ko tasbete woɓɓe feere ɗo haɓana juulugo yimba ɓiɓɓe ɓe vokkiɓe ɓe nasti fiidugo mbaari hannde ɓe dotti en ɓe inndiray 14 ko ɓuri 14 woɓɓe bo nawnaɓe ɗo tawi ha ci'e ñawdigu kamɓe e ndu ɗum ɗo ƴownita wallinde kala goto fo en doggitirta leñol be ɗongiyaji e wallitoji hannde jonde jam ha duniyaaru ɗum wadda wallinde no ɗum ñawdiri hannde arande kam e ñawɓe meɗen wonɓe ha dofta e ɓaawo tonnay bo no ɗum wallitiri hannde ko ñaami e yari no ɗum wallitiri ɓe bo hannde ɓe ñiɓiti haɓe woni to gomnati men bo no waddiri wallinde maɓɓe no ɓeddi aynugo e fulɓe wonɓe ha jiha Baminda men. jagorɗo arandejo leydi Cameroun Joseph Dione Goute mettini bonondaji ɗin ngal wakkere nde yeyre x maako derke'en hewɓe taweteɓe nder mettamɓe ram hoosi balmi pamari ngam yahugo watita bonondaji ɗin ha dow ɓen waɗiɓe ɗum gendarme en ɗaɓɓiti darnugo ɓe amma bila nasaraku Rufau Baba Chouaria Douala RFI tonto Cameroun keddoɗen ha joni e nder cimtol yaltinagol e kontal Facebook maître Alice en comme hollitama wonde ala yewtere walla kaldigal ko fewti e alhaali sungoji faltidi ko wawi wonde hakkude jingganoɓe Issa Ciroma e gouvernement laamiɓe ɓe o lundiɗo laamu ngu tawaɗo hannde to Gambia no jokki wiide wonde ko kanko foodi sungoji ɗi ko ɗum holli cimtol ngol e nder maggol Issa Ciroma no holla wonde o ala anniye yewtude o alhaali e hay hunde hakkude makko e laamiɓe ɓe e siftinde ɗe balɗe e ley médiaji rendo ɗi kabaruji caktama wiide jewte no waɗi hakkude Issa Ciroma e laamiɓe leydi Cameroun to Mali paɗen ñorodi Sahel no wondi uddere sattude kuliyankoɓe jenim no ɗeɗɗi nde saare gila lebbi 5 joni kono ɗe balɗe sakkitiɗe ɗo ɓe ɓeydi sattinde ɗe nde ɗeɗɗande hay hunde woni ko ñamete wala lekkele ala e natude ñoro ko ɓeydi ɗon kuliyankoɓe ɓen watti ciwlade ɓiɓɓe ñoro hande gurnam no satti sanne e nde nokkure ngam dartingol ɗum goto e dawriyankoɓe Mali jeeyaɗo ñoro ñaaguima laamu ngu joƴƴingol kaldal hakkude mabɓe e pelle malinaji joguiɗe kaɓorɗe e biyol makko ko yewtere tan wawi dartinde o fitina saabiɗo rufugol ƴiƴam hewɗam keɗoɗen moye fandu haala Sori Ibrahima inde makko no suuda saabu ndenago makko la difficulté dans laquelle Nioro se retrouve là sattede nde ñoro joginden hande gure Mali ɗuɗuɗe hino wuuri sifa mayre kila o bone fuɗɗi Mali e hitande ujunaji 2012 ƴiƴam hewɗan hibbama e yiyande am woni ko ñoro woni ko nokkeli goɗɗi ko kaldal tan hakkude men enen malinaɓe wawi dartinde nde haare hiɗen andi ƴettuɓe ɗe kaɓirɗe ɓurɓe ɗuɗude e maɓɓe ko malinaɓe hono men enen ni kono enen no wawa hara en wawari famude ɗum kamɓe ko ɓe sikki ngam dartingol lural hakkude maɓɓe e dawla men o ko maɓe ƴetta kaɓirɗe kono anden o dawla men hino rendini fuu hay kamɓe ƴettuɓe ɗe kaɓirɗe hiɓe tawa e o dawla yiyande amen menen ko ma jewte waɗe gollirgol kaɓirɗe tan wawata artirde jam ko ma yewtide fiyo jam kaldal e kawral heɓo hakkude malinaɓe et les pardons entre Maliens. to Uganda caggal ɗi sungoji horeyako e sarɗiyankoji limore jaltuɗe arani ɗi fuɗɗima hanki ɗum noon waɗi koye dow caɗele hewɗe yowitiɗe e ɗe woote ñalande hanki nden e muɗum no tawa taƴugol internet e bonnugol machine aji gollirɗi ɗi e biyol suudu halfinaɗo wooteji ɗi jaltuɗi ɗi ɓayyinte e nder balɗe ɗiɗi keɗoɗen Ummuba yeru ko wota kon fuɗɗama limede gila hankin kono hollira e o tele mo wona laamoyankojo NBS e muyi ama kadi kaydiji limete e nder cuuɗi wotirɗi hewɗi yewdotoɓe hewɓe no sikkitunde e wote ɗo ko fii tun heddingo yowirimo so weninka hoore yaako o hoorejo mo duuɓi 81 no sutani appuji ɗiɗaɓo hiɓe ɓadino millionji 22 habbanoɓe fii subago ardotoɗo ɓe on e députéɓe maɓɓe ellaji hewɗi waɗi e ɗi suɓunguji e mun no tawa taƴugol internet e bonugol masinji wutinirɗi ɗin ka tawata ko ɓe halfinaɓe woteji ɗin tumira waɗugo golle bonɗe wono Kampala wotama kono wona e nder nokkeli ɗin fo e kadi ɗum yarano no haniri non kono wano e nder nokkeli goɗɗi ɓoyano fadede sabu ko tawi kon masinji taskurɗi winditiɓe ɓen no jogino caɗele yimɓe ɓen koye kaydiji wuuti ƴettanowo konngol ɓe halfinaɓe ɗe wote andini o alhaali ɗo bonnata hay hunde e mum o hoorejo yaltuɗo yowirimo so weni qirritike wonde o heɓuno caɗele fi wutugol e biyol ɓe lundiɓe laamu ɗi ellaji ɗo ko eɓɓananoɗi law Bobi Wine no wi'i ɓe laamiɓe ɗo faala tun heddade ka hooreyako hunde nde gouvernement on yeddi RFI dawlaji tentude Amérique habri alarba hanki dartingol golle patuɗe e hokkirgol visa ji tumotoɗi e nder leyɗele
ndi e nder ndi leydi wonande ɗanniyankoɓe leyɗele 75 e nder ɗen leyɗele 26 koɗe afrique ngal pellital dowlaji tentude amérique ina hani fuɗɗade ñande 21 ndu lewru ndu gonɗen e ngal tawti yidde donald trump falade ɗanle ɗe ɗoftaki sariya kono ngal immini fayre e goƴa mawɗo wonande ɓiɓe leyɗele ɗe ngal pellital toɗɗi e wiide abdourahmane diallo ɓiɗɗo guine gurɗo new york ngal pellital donald trump bettanimo nde taw noon jeeya politique makko kanko donald trump o holli fayre ɓesguji kewɗi kaɗaɗi hawridinde ɓesguji mumen kono kadi e bonnere yidde sukaɓe hewɓe anninoɓe ɗannade amérique gam ɗaɓɓude golle keɗoɗen abdourahmane diallo décision ɗo no hewtirini ɗo no yimɓe ɓen New York ɗo depuis hanki haray fof no maɓɓe maafifi hoore maɓɓe ga yiɓe maafifi famille maɓɓe ɗi ɓe maafi ko honno décision ɗo tigi on waɗata fi wonunde maɓɓe ɗo Amérique ɗo ko conséquence ɗi molanaɗi kadi no o décision ɗo conséquence haray familial hara yimɓe busno ɗo ara ɓe habbino hara ha ɓe ɓakaydi si ɓe ɓi kaydi ɓe applicana nene maɓɓe ma baɓe maɓɓe ma ɓengu maɓɓe ma ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ara tawa ɓe ga ɓe wurida donc joni ɗon fermama no décision woniri ɗo ni haray mo ni oɗo décision ko indéfinitive non kadi ko ɓe waɗiri fi ɗum ɗo président on ko basi ko inni waɗi pays ji ɗo no tawa ko woni ɗi ñamugol ballal Amérique ga pays ji ɗo no wuuri e balle gouvernement on donc ko fawtaɓe donc noon kamɓe ɓe falata addugol yimɓe ɓe fawto ɗo kadi fuusay si pays ji suspendaɗi yarugol Europe ma yarugol hande kadi Asie ɗum ɗo kadi fuusay kemɓe wonɓe Amérique ga hoota few par ce que sawata dude ɓe gurema nde wuri ɗo nga andi yaray ɗon koma hoota si tawi ɗafala wonnugol ɓe gurema e saha luural mawgal hakkunde maɓɓe dawlaji tentude amérique dana danemark heeɓi ballal yoga e leyɗele europe wadde toon nultodiraɓe konkoɓe waɗi ngal luural hakkunde amérique e danemark ko fandare donald trump e heɓtude leydi groenland e jimani danemark ɗum waɗi ɗe balɗe foof hendu jaam wuttani hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi ha saabi yoga e leyɗele europe ko wayno france allemagne norvège suède finlande e royaume uni neldude konkoɓe to groenland hunde nde welani hay hunde yiɓɓe amérique e ko lamorgo amérique andini keɗoɗen bokartal won konunkoɓe ummiɓe e ɗe leyɗe europe yettiɓe hanki to groenland woɗɓe ina cabba toon ko ɓoyata e eɓɓore kono innirande groenland arctique endurance ɗe leyɗe europe jiiɗi ko wallude leydi ndi e heddade e jimandi danemark hunde nde dawlaji dentude amérique nanirari no furu moƴƴuru saabu e wiide caroline levitt tambiɗo ko golle lamorgo amérique hay hunde golle neldugol leyɗe europe konunkoɓe to groenland waylani e yidde donald trump fawde jungo e dow nde nokkure medde frederiksen hoorejo jagorɓe leydi danemark holli kañumne amérique anni yaaki ruttade caggal e o alhaali wadde maɓe mbatta kala ko woni e mbawka maɓɓe gam hadde amérique heɓde leydi ndi mette frederiksen holli weltare mum e pellital ɗe leyɗe europe neldude konunkoɓe to groenland jagorɗo makko kalfinaɗo ndenaku truels lund poulsen andini wonde ɓe darni e ɓoore gam ɓeydude konunkoɓe hewɓe to groenland e hitande nde foof caggal nde o siftini nanodiral juɓɓugal ina wonno hakkude maɓɓe e danemark donald trump andini wonde dawlaji dentuɗe amérique ina jiiɗi groenland gam sembinde ndenaku e kisal maɓɓe gam hadde russie e chine layde banggue arctique o riwtani hutorade doole e kaɓorɗe gam heftude nokkure nde e biyol makko kabaruji kan rama diallo bisimilla ko an jariten hen e kibaruji kan amadou baroba timmal ganna dooma alan hakkude sénégal e maroc ko wana ɗum kupu en togose ngen ko ɗum fijete jango asa mbiyeten hakkude nigéria e égypte ɗon en ko garteten e muɗum hande woni ɓe eltoɓe ñakkuɓe hebbinde ko keɗorano e oɗo kan leyɗe jaltude ɗe yeru gabon tunisie burkina faso celti e eltoɓe muɓɓen fay so tawi ndelle kipuji ɗi ana mboyi accude ekkitoɓe muɓɓen caggal fijoji mawɗi hono ni en so anniya o hebbinaka ko gabon ɗum ana waddi haalaluji mamadou jonga siba ko elto kippu gabon thierry muyuma e gollidiɓe makko fof hino wiye staff technique wonno ko ada ittede e ngal kawital kan hertoɓe latobalon buy hino jaɓi ko elto won ittana kon kono ɗuɗuɓe faamali ko Aubameyang pottinana e nder o kippu kon fi kala pellital ngal hino ɓangini wondema fijande maɓɓe nden e ngal kawital hino lundi teddungal leydi gabon hikkiɗon sami trabelsi o elto kippu leydi tunisie o ko folla ko caggal mali yaltindeɓe e jertaɓal timmode ko lati jalorɗe haray ko metti hooreɓe leydi ɓen saabu kippu mali on nokkuno boɗewal gila ko silma noga e jeegaɓo kono ɗum wallano tunisie haa ɓe fooli e eltowo sakkitaɗo ittede on ko brahma traoré eltuɗo burkina
Faso e staff makko on fof ɗum ko caggal Côte d'Ivoire folirdeɓe loggitate kowal ko jertaɓal timmode annitina wondema Kawrital Kan kala eltoɓe hino wowa ittede e golleji mum fi kala leyɗe buy hino falja e pellite mum ɗen. Tunisie kam heɓi jaati elto keso caggal majum Sabri Lamusi en kalino ɗum e kibaruji pattiɗa non jatirama Diallo a jarama en keɗo ñoggande jeetoɗaɗi taskaramo tottama konngol ka ñoggal on toɓɓe yawtude e nder nde yontere on taskike altine tindodire nayaɓal timmode folotiro fuku koyngal kan Maroc nayaɓal timmode kunde Mali e Sénégal waɗi kam surprise sikkannomi tan so Sénégal juuɗi e Mali ɓeeɗa ko sappo e go'o Sénégal ka lappanno ɓe asi ko ɗiɗi e ndiga kono wona noon yaari Mali juuyi e baɗɗe fayida garde maɓɓe o kadi ko garde yon wawɗo jaɓɓade bal surprise goɗɗo ko heɓumi hen mi sikkano Côte d'Ivoire no waɗi éliminé par ce que min ko ɓe wonno favori am pour gagnagol Côte d'Ivoire e Sénégal kañumma he Maroc Sénégal e Égypte e hakkunde kadi Maroc e Nigéria eyyi kono eɗen gandi kay Sénégal e Égypte ɓe ɓooyi wadde compétition ji mawɗi ɗum noon eɗen mbiya tan yo Sénégal gaño ya final quart de finale kan o ko Sénégal fooli Mali bettere ala ɗo hakkunde Égypte e Côte d'Ivoire ɗo ne ganduɗo ballon fou bettere ala ɗo nde tawno Égypte kam en gandi ɓuuri folde Côte d'Ivoire Nigéria Algérie bettere ala ɗo e Nigéria wawi hay bawɗo Algérie Cameroun e Maroc noon e waɗino ni seeɗa nde tawno e Cameroun kala nde ɓe kawre pays organisateur eɓe kewi fiide ɗum ɓe kewi éliminde ɗum yimɓe ne jottorno ma Cameroun élimine Maroc mais Maroc jaɓani Maroc holli ɓe sembe duwal nde tawno Maroc ne iki woni moƴƴi ko yewte demi final no favori ko Nigéria e Nigéria kam mbeɗa waɗi mo jortoma yaade final joni noon Maroc hormo wona o équipe e ɗon kay matche mawɗen ɗon ko honno taskorɗon o alhaali fewndiɗo Iran min kay régime Iran o mi meeɗa yaadude e makko kono noon ɗum e wawde mum ko waɗata ko toon hande hay goto wata hen jungo hen noon Amérique hen noon Occident ɓe mbawa en ɗaynude hanki ɓe ɗayna en hande ɓe ɗayna en janggo ala en ƴoƴi en jii ko wanno ko Libi jaygol ngol fetti yettima hay emen leyɗele Sahel eɗen tampi saabu ko wanno ko Libi Donald Trump soko bani adama o yinno wallude gazannaɓe na ɗo duuɓi tati hande ɓe mbare ko génocide woni toon aduna o haali kono Donald Trump haalani ɗum Donald Trump ko pétrole Iran o tan o yiɗi haysi ɓe maayi no buubinin ɗum haaju makko ala hen te Iran si fusi jaygol ngol fettate aduna o fof sabu Iran ko leydi mawdi ɗum waɗi yo ittu jungo makko o Iran gaddugol toon kono Amérique ko ɓeydude jiiɓro tan e bala uuje kono wona pour en ette caɗele seppo walla en usto seppoɓe ko addude tan bala uuje ha fa ɓeydude caɗele tan e nder gonka Iran e nder gonka aduna o kala saabu noon haare Amérique e Iran ko ɗum haaren ganduɗa si waɗama tan caɗele mbaɗat te ko konin koɓe mabɓe jottima toon handi ɗum wawi wontude guerre nden noon iɗum wawi wadde caɗele mawɗe ɗum wadde bala uji goɗɗi e alarba en yewti fi caɗele remoɓe ko faati e wawde yeeyude coñe maɓɓe wawgol yeeyude ndemantereji leyɗele men Afrique ɗo e Sénégal caɗele ko woni hen fof noon ko addata ɗum ko décision ji politique saabu laamu garɗo fof arda e eɓɓoje mum teɗen gandi guerte ina jeeyano e secteur mawɗo a économie Sénégal e hen ha woni premier exportateur de l'Afrique de l'Ouest hande Sénégal ko deuxième caggal Nigéria ɓesdi ɗum noon ko ni no mbiɗen ha tengti laamu keso gondaɗo o heɓe uddi no feewi si ɓe mbi woto goɗɗo yeeya woto goɗɗo ar sooda ɗum ko caɗele kamɓe hoore maɓɓe si ɓe coodi heɓe jogii caɗele ɗo ɓe jeeya nden noon ma laamu o uddito wawa addu peeje minen kam ɗo diwan Saloum Sénégal fof ko ɗo guerte ɓurata remede e caɗele ɗe jogaɗe hen ɗeɗon hikka mi sikki tan mataw meeɗa waadi ni holko addi ɗum Sonacos wawa soddude guerte ɗe ko mbawi sodde ko noon wonani hay tataɓal ko remoɓe jogii ko ɗum noon mi sodata marchandise ma goɗɗo sodata ko ɗum woni ɗo ɗum ɗo gila lawɓe gandi ko Sonacos ko wawi sodde ko ɗum laamu ngu no andi ɗum gila lawɓe guddita ɓe jiɗɗo fof yo sod waɗi no jiɗɗo fof e sod tan remoɓe dañata caɗele e miijo mon ko diɗal hongal dañata hikka ngal desewal fuku koyngal kan Maroc en jeeɓi match Sénégal o hakkude muɗum e Égypte Sénégal waɗi ɗum mérité Égypte jaɓano zuuri waɗanno ko défendre ɗum saabi match o wayno wayni gueɗe gonguel ngel banggue Nigéria e Maroc équipe aji ɗiɗi kadi tiiɗɗi kadi poɗɗi doole ɗum jiiɗen mboɗo foof tir mum ene moƴƴi zouraji ɗi mbaɗi golle mumen kono noon seerdeɓe ko jaggoɓe balluɗi en jeeɓi demi final bello potete baɗɗe fayide kono enen beltinima Wali Regragui ene wonde Pape Thiaw
ngam nawde équipe mumen ha to final en paami Sadio Mané heɓi polgue dow Ahmed Salah e Achraf Hakimi kañum heɓi polgue dow Lookman e Osimhen ko duwiɗen ko Allah jaabima wonno en mbino Sénégal Maroc final kono ɗon kam eɗen mbawi wiide kala keɓɗo polgue yo jogor jaam kono ɓurɗen jiɗande ko Sénégal heeɓi ɗum pottitte 6 Sénégal heeɓi polgue laabi 5 waɗi match nul hakkunde mabɓe e Congo. Sénégal perdani ron hay match goto hakkunde Égypte e Nigéria so tawi Nigéria jouyi no ɓe jouiri hakkunde mabɓe e Maroc ene yakorama ɓe keɓ polgue e dow Égypte 3e place. en ñalorma ka yewtere udditinde sa lawlanɗo muuyi Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to leydi Tchad haare waɗi hakkunde konu leydi ndi e murtuɓe fedde noddirande mouvement pour la paix la réconciliation et le développement MPRD yimɓe jeegomo maayi hen no tawa e mabɓe konu koɓe tato sappo mbarmi o fitina waɗi koto wuuro no wiye Korbol banggue worgo Tchad kono ɗum ko ɗo kaleten ɗiɗo kabaruji en jetti en jarni Ina Bolaro toon to karalagal to wondude e Ibrahima Ba kono kadi Yalou Seyni Ba tedduɓe Allah hokke ñalde dow jaam en timinirat nde ɗo jonde kabaruji e taskaram lawol gandal e nedi en jetti jarni dendagal sengiɓe e haalirde RFI fulfulde ha tingti e noon wonɓe TikTok on jarama sanne Allah hokke ñalde dow jaam bye bye nde yewtere yo fillitande lawol gandal e needi Oumar Mamadou Sow tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde dade duniyaru on calminama bisimilla moon